Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voilà, musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Toujours ko samedi 19 juillet ɗo 2025. Ko jooni ni gaynuɗen live on en français. Voilà, mi arta ɗo noon e pulaar. Parce que si live ji ɗin juuti ha feƴƴiti, c'est pas bon. Haray noon hannde miɗo yaafini moƴƴa, mi déborday seeɗa sabu ko weekend. Donc on anndi jooni mi ƴetti décision live ji ɗin ko en 10 minutes, 10 minutes mi woni e waɗirde ɗi. Mais là, c'est important, jama on expliquane moƴƴa fii ko woni e feƴƴude kon. Donc, pour commencer, Mamadi Doumbouya, himo doit anndude wondema hay gooto hoolaaki mo hannde kadi. Mo doit annde ɗum. Déjà, onon wonɓe nadde ɗo ɓen, sendite moƴƴa, sendite moƴƴa, waɗon cœur ji ɗin. Sendite moƴƴa, waɗon cœur ji ɗin. Voilà, pour yo heddiɓe ɓen kadi waawu hendagol. Donc, no woodi, honno wiyante lan ni, mouvement de soutien ji Mamadi Doumbouya ɗin, fii promotion, fii waɗugol promouvoir constitution on, mo ɓe waɗi on, ko fii ɗum wonɗen yewtude ɗo. E fii kadi anndingol jama on wondema ɓe senditi recensement on no ɓe waɗiri non. Donc, en alaa yiltitaade e détail ji ɗin fof, mi waɗi ko premier live. Donc, ɗo ɗen mi yahay en vitesse fii wata en perdu temps. Donc, ɓe anndini Lagine fof wondema Kankan no ɓuri jama e nder Lagine fof. 2 millions et poussière yimɓe recensiɓe Kankan. C'est-à-dire Kankan no ɓuri jama hay Conakry. Ɗum ɗo noon, si innama Kankan, ina wigol dey ko hotto Guinée fof, c'est-à-dire Farana en fof tawaaka. On faami? Donc, haray ɗum ɗon koye woni koye jama on anndi. O constitution mo ɓe yalti ɗo de waɗugol promotion mum, mo premier ministre on Bah Oury, mo Bassir Diallo, mo Ousmane Oussouf Falima yalti ɗo de waɗugol promotion. Kañum e Alpha Boikaré. Ɓeɗo ɗen fop ko wonɓe ñaamude l'argent du contribuable. C'est-à-dire ko wona ɓe yoɓede mbuuɗi Lagine ɗin, ɓeɗo. Ko ɓeɗo ɗen yalti inni ɓe woni prêt fii wallitagol Mamadi Doumbouya e CNRD on fii yo ɓe instauru République Mandeng e nder Lagine. Sendite moƴƴa, c'est très important. Sendite moƴƴa. Min non min mi ari yaari ɗo ɗen fii wullugol e yeeso maɓɓe goy. Min ko mi ari ɗo ko yewtugol ɓe, yewtugol onon ɓe ɓe woni e ɗaynude ɓen. Ko mi ari yewtugol ɗo, min ina Oussouf Falima en mi ari yewtugol ɗo de. Kamɓe, hiɓe anndi déjà ko ɓe woni e waɗde ko moƴƴa. Hiɓe anndi, kanko Mamadi Doumbouya, himo anndi ko Oussouf Falima en woni e waɗde kon moƴƴa. Seede moƴƴa, hiɓe waɗi décret. Hiɓe waɗi décret, hiɓe interdisi kala mouvement de soutien. Hiɓe waɗi décret, hiɓe interdisi kala mouvement de soutien. Ɗum ko Mamadi Doumbouya e CNRD mum o. Hiɓe interdisi manifestation fof e nder leydi ndi. Donc hannde, koko ɓe interdisi kon, ko ɗum ɓe woni e waɗude. Wo non hiɓe faala ardagol leydi ndin. Wo hiɓe faala yo jama on fof tawtuɓe Mamadi Doumbouya halfine leydi Lagine ndin. Jooɗiiɗo janfi Lagine fof, janfi Lagine fof, o huɗi ko kaamiluure, o huɗi ko Bible, o huɗi yeeso Cour constitutionnelle Guinée on, valeur ji Lagine ɗin fof, o huɗi. Ko ɗum o ƴetti fewndo ɗo ɗen ni, o waɗi ko poubelle, ko ñooge. Jooni mo faala yo Guinéeɓe ɓen fof immo, ɓe jonne mbuuɗi, ɓe waɗa ko faala kon. Ɓay o anndi kanko Guinéen jon ko mbuuɗi o faala. Majorité on. Hina fof, parce que so on yii hannde menen meɗen dari ɗo, ko men Guinéen. Mais hina fof tawti ngal cagayaagal ɗon. No woodi Guinéen ɓe anndanɗa hoore ma ni, ɓe négociata ndimu maɓɓe ngun. Ɓe négociata ɗum. Hannde non, je vais vous dire, mi haalanay on ko laaɓi pos. Onon ɓee ɓe Oussouf Falima en, e ɓee ɓe Bah Oury en, Bassirou Diallo en, onon haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗo. Ɓee ɗo ɗen ɓe tewo pas, ɓe immo, ɓe yaha, ɓe daro, ɓe wolana on fenaande. Hiɓe ñaamude mbuuɗi, hiɓe yoɓeyde mbuuɗi, onon ɓe yaha ɓe ƴetta des miettes. Ko ala na wonana ɓe jonna on, ɓe inna yo on ɓorno dolo koye caga. Ɓorno ɗon. Ɓe inna on yo wontu cagaaɓe, wakkilo ɗon. Ɓe inna on, c'est-à-dire, si tawi Lagine moƴƴay, ko ma o criminel jo ɗo wona yeeso. Ko o ɗo waawi hirsude, ko o ɗo waawi taƴude koye yimɓe, ko o ɗo waawi warude. Parce que ɓe alaa argument ngo goongaajo ɓuri on ɗon. Onon wakkilo ɗon, onon wakkilo ɗon. Ɓe watta on dolo koye caga, no windi wi ko mi caga. Wakkilo ɗon ɗum ɗon. Ɓe jonna on enveloppe, mbuuɗi. Wakkilo ɗon constitution mo anndanɗaa hoore ma ni. Ko République Mandeng, ko ɗum ɗon woni windaaki ton, kono ko ɗum woni goonga, ɓe suuɗu on ɗum ɗon. Ko République Mandeng. C'est-à-dire, si tawi hawri ɓee ɗo ɗen ɓe jonnaama laamu ngun, ɓe waɗay Lagine kala ko ɓe faala. On anndi non Usufa Lima, Bawuri, Bassirou Diallo en, ɓen hannde kadi, ils s'en foutent. Kamɓe ɓe anndi déjà kamɓe, ɓe heɓi jawdi ko ɓe faala. Si tawi ɓee ɗo ɗen hino e laamu ngun, hiɓe anndi ɓee ɗo iwata e laamu ngun aduna, sakko goɗɗo dérange ɓe. Si tawi hawri, hiɓe anndi, si tawi hawri, kamɓe hiɓe felliti, ɓee ɗo ɗen, honno wiyante lan ni? CNRD, si no jogiti laamu ngun, kamɓe hiɓe felliti, goɗɗo waata ɓe ɗo. Sendite moƴƴa. Sendite dans tous les groupes, s'il vous plaît. Sendite moƴƴa, c'est très important. Donc, min haray ko mi innata on, si tawi hawri on acci ko woni wo, on tewtike. On tewtike. Merci José pour les cœurs. Si tawi on tewtike Usufa Lima, on tewtike Bawuri, on tewtike Bassir Diallo, on tewtike Alpha Boubacar en, on ɓornike dolo koye caga, on inni wi ko on caga, on jiiɓi hoore mon. Parce que Mamadi Doumbouya mo ɓe hoolori on ko dégageteeɗo. Nane moƴƴa de ko mi woni on wolande kon. Mamadi Doumbouya ɓe hoolori. Mamadi Doumbouya, mi ɗaynata on. Mamadi Doumbouya wata wonde président de la République de Guinée. Ɗum wata wonde. Parce que no woodi Guinéen ɓe goo wiiɓe ɗum waɗata. Ɗum ko les forces vives de la Guinée. Est-ce que on nani? Ɓe inni UFDG ANAD. Ɓe inni ɓe jaɓaali. Recensement mo ɓe waɗi on, ɗum ko fii maɓɓe kamɓe. Constitution mo ɓe waɗi on, ko fii maɓɓe kamɓe. Onon ɓe faamaali ɓen ko honɗum wiira ɗon yo recenso, jentitee lan moƴƴa. Président Cellou Dalein Diallo, UFDG, ko honɗum inniri yo yimɓe ɓe recenso, ko parce que hiɗon hattongini e kaydiiji. Fewndo ɗo ni ko kamɓe jogii leydi ndin. Weluma, mettuma, ko kamɓe jogitii leydi ndin. Si ɓe inni jooni mo recensaaki, waawata heɓude ndi kaydiiri ɗo, ko honɗum woodani parti on, ko wi'ugol recensé. Parce que parti on, ko marɗo hakkil ardi parti on. So inni ɗo jooni, wata gooto recenso. Jooni an kaydi ma no lanni, hiɗa dowa heɓude passeport, ma hiɗa dowa heɓude carte d'identité, hiɗa dowa voyageude, hiɗa dowa waɗde huunde kaari. Jooni a alaa kaydi. Jooni noon ardiiɗo parti on ko kanko jokkuɗa. An o innima wata recenso. Fewndo ɗon noon ko bandi ardi leydi ndin. Anndi haray a blokama. Awa haray yo yimɓe ɓen faamu. Hina fii élection dey. Ko pour en attendant. Ko ɗum innira ɗon yo recenso. Wata gooto maapo fii président Cellou Dalein recensaaki. Wata gooto maapo fii fewndo ɗo président Cellou hino ko yaasi. Ta gooto maapo fii ɗum. C'est une très bonne chose pour nous. C'est une très bonne nouvelle. Ko nouvelle labaaɗo non. Ko tawi président Cellou no ko yaasi. Parce que en fof en yi'i wondema ɓee ɗo ɗen ɓe alaa adversaire sina Cellou Dalein. C'est-à-dire golle maɓɓe ɗen fof ko honno ɓe éliminirta Cellou. Ko honno ɓe éliminirta parti Cellou on. Ko ɗum ɗon. Jooni, ɓay ɓe échoui ko CERAG. Ɓe échoui ko mouvement réformateur. Ɓe fuɗɗike kadi mouvement mon choix, mon amour, mon ami, mon préféré. Ɗum ɗon kadi ɓe échoui. Jooni ko honɗum? Ko dolokoy ɓe moƴƴini. Dolokoy koy noon kala wattiɗo koy ko cagaajo. Ko dolokoy ko windi oui à la constitution. Ɗum ko fenande noon. Ɗum ko sabu haray hiɗa jonna, comment dirais-je, hiɗa jonna mbuuɗi. A faami? Ko fii haray hiɗa jonna mbuuɗi, wattorɗa dolokun kun, wiiɗa oui. Haray ko fii hiɗa jonna mbuuɗi. Ko ɗum waɗi si min inni, ko kala wattiɗo dolokun kun, inni ko windi oui ɗon, haray on tigi woni caga. Ɗum ɗon on weluma, mettuma ko a cagaajo. Parce que Guinéenjo gooto votaali constitution, inni oui, fii yo Mamadi Doumbouya e gouvernement mum on jooɗo ko laamu. Ɗum ɗon hay gooto waɗaali ɗum. Menen ko men anndi, haa ko men anndi ɗon, Guinéenɓe ɓen tigi tigi, marɓe ndimu. Marɓe, c'est-à-dire, marɓe ndimu. Annduɓe ko honɗum woni république. Annduɓe ko honɗum woni politique. Annduɓe ko honto fewnda. Ko ɓen Guinéenɓe ɗon anndi ko Mamadi Doumbouya gila ndema le 31 décembre 2024, ko otage o ƴetti la Guinée. Hay gooto o faamondira. Faamondiral ko faamondiranonoo kon, ko siiñunoo kon, ko huɗinoo kon. Donc, ko ɗum ɗon ɗen woni o wallinii to. Hannde kadi jooni ko no faalira non o woni e yaarde. Kanko Mamadi Doumbouya. Ko no faalira non o faala yawde. Ko ɗum ɗon non ɗo jooni, hiɓe ƴetti yimɓe. Arrête de faire ce que tu es en train de faire, hein. Arrête ça, s'il te plaît. Tu restes là ou bien tu arrêtes, d'accord? Voilà. On acce hakke. C'est-à-dire, si tawi hawri, ɓe ƴetti salle, ɓe yehi, ɓe yahani yimɓe, ɓe jonni ɓe enveloppe ji, ɓe ɓorni ɓe dolokoy caga, ɓe watti ɓe, ɓe ari ɓe naadi e salle, han heewi. Ɓe sikki ko ɗum ɗo ɗen woni constitution on validama, ɗum ko fenande non. Woɓɓe goo yaari partout. Min on, hiɓe ƴetti leydi ndin fof en otage. Yimɓe no jonna mbuuɗi fii yaltugol mobilisa yimɓe. Haray jama, onon haalooɓe ka haala ko mi haalta ɗo, onon kadi non wattane hila, anndite wondema ko on citoyen, anndite wondema on waawata jokkude huɗiiɗo, huɗorɗo kaamiluure nden, sali teddinde ɗum ɗon. On waawata wiide oɗo ardo leydi mon ndin. Gila Alpha Condé, Mamadi Doumbouya no warde Guinéenɓe ɓen. Gila Alpha Condé. Hannde, ko kanko kadi wiino en ɗo, e o vidéo mo mi woni e waɗde ɗo, ko kanko wiino en ko ɗum ɗo faalana la Guinée. Ɓay noon ko quelques secondes en anndintina e jama on, parce que naa ko juuti. Anndintina e jama on ko wiino en kon. Permettre aux Guinéens de vivre ensemble, de vivre ensemble et de jouir de tous les bénéfices de ces pays-là ensemble. Et c'est ça notre objectif. Nous ne venons pas pour blaguer avec le pouvoir, nous ne venons pas jouer. Nous allons apprendre de tous les erreurs qu'on a fait, nos anciens, et tous ensemble, toute l'armée guinéenne, hein, des Nzérékoré jusqu'à Conakry, nous allons nous donner la main pour aider le pays, bien sûr, pour construire notre pays, parce que le président est avec nous, il est dans un lieu sûr, il n'y a aucun problème, il a déjà vu un médecin, il n'y a pas de souci. Nos éléments tiennent la présidence, on tient tout Conakry, et on est avec toutes les forces de défense et de sécurité pour enfin mettre fin au mal guinéen. Permettre aux Guinéens de vivre ensemble. Voilà. Menen kala wiiɗo yo oɗo ɗen validane o constitution mo ɓe moƴƴini ɗo, min innay ko cagaajo. Kala wattiɗo kun dolu kun ɗo windi ɗum wi ko cagaajo. Ɗum ɗon goɗɗo alaa lekki ɗum ɗon. Ɗum ɗon wonɗo wo wonɗo, kala wattiɗo kun dolu kun ɗo inni validanay oɗo ɗen, janfiiɗo la Guinée fof, fii yo wonu lanɗo, définitivement à vie, fii yo wonu roi, ɓe waɗa république mandeng, kala wattiɗo kun dolu kun ɗo min inni ko cagaajo. Haray hay min si mi jonni mo kadi mbuuɗi ɓuri ko o jonna kon, o waɗay ko mi wi kon. Donc ɗum woni cagayaagal. Gooto waawata fijirde une république sabu hino jonna des miettes. Ɗum fijirtaake. Constitution leydi, ɗum hina sifa ɓe prostitué ɓe ɗo ɗen waɗata ɗum ɗon, yimɓe ɓen jaɓa ɗum. Ɗum hina non. Donc awa haray musidɓe an ko adduno lan ɗo, ko andintingol en, andina en, onon kadi ɓe wone janfaade fewndo ɗo ɓen, pita. Mi yii pita. Mi yii pita. Usu Falima, hino Maabo, hino jogii oya, honnata iɓe yaltini yimɓe, ɓe jonni yimɓe, comment dirais-je, des trucs. Iɓe jonni yimɓe des t-shirts. Iɓe sikkude, woɓɓe, iɓe ƴeƴƴi taxi motoji, iɓe jonni yimɓe mbuuɗi, ɗum no klaxonné, no inne wi, wi, wi. Ɗum, ça ne marche pas. On démagogie ɗon, min yiino ɗum au temps de Dadis Camara. Fewndo Dadis Camara, min yiino ɓuri ɗum. On faami? Donc déjà, onon, Mamadi Doumbouya mo jokkuɗon ɗo on, o waɗino déjà, comment dirais-je, plus que, Mamadi Doumbouya, o waɗino déjà plus que 28 septembre, le 1er décembre à Zérékoré. Plus de 300 Guinéens maayi. Ha joni ɗum alaa kay wowleede. Plus de 300 Guinéens. Ɗum ko Mamadi Doumbouya woni sabu ha ɓe fof maayi. Parce que ko mouvement ko interdisa pour waɗangol Mamadi Doumbouya mouvement de soutien. Ko ɗum waɗi ɓen Guinéen ɓe ɗon fop. Donc haray ko yon andu wondema le combat, c'est-à-dire, c'est déjà perdu pour le CNRD. On faami? CNRD ko perduɓe han laaɓi. Kala non mo rekilaali, kala jokkuɗo ɓee ɗo ɗen, han lutti e ɗum ɗo, han Mamadi Doumbouya nanga, on tigi ninsay. On tigi ninsira e ɗum wa mayɗo mo yafaaka. Ça, je vous le garantis. Voilà. Ɗum ɗo non mi wuuri, mi wuura, on tigi ninsay ɗum ɗo. Voilà. Ɗum ɗon toujours, je vous le répète. Voilà. Donc, haray musidɓe an, onon wonɓe ɗo ɓen, on fof moɗon. Miɗo toro on, en fof meɗen, yen toro Joomiraaɗo on. Yo Allah ittu fiira e kala wonɗo CNRD, e kala sutenuɗo CNRD. Yo Allah ittu fiira e maɓɓe ɓe fop. Parce que ɓe fop ɓe faalanaaka Lagine ko moƴƴi. On fop moɗon wiye Allahumma amina. Yo Allah ittu fiira e maɓɓe. Yo Allah okkor ɓe ko ɓe hirno. Yo Allah ittu fiira e maɓɓe, okkora ɓe ko ɓe hirno. Lagine hetto. Yo Allah ittu fiira e CNRD e kala jokkuɗo CNRD. Yo Allah ittu fiira e maɓɓe, wonɗo wo wonɗo. Parce que ɓe hiɗa ko moƴƴi. Ɓe bonni ko ɓe faala jiiɓude fii valeur ji men ɗin fop. Ɗum ɗon non, ça ne marchera pas. Ɗum ɗon, ça ne marchera pas. Donc haray mo bee moɗon yo jaɓu amina. Et puis kadi toro Allah mo bee meɗen ñande fini weetu wo, yo Allah ittu fiira e maɓɓe ɓe fop, okkora ɓe ko ɓe hirno. Gine hetto. Voilà. On jaaraama. Haray ko ɗum adduno lan ɗo. Haray en e saaji arooji ɗin. Yo jam e kisiyee wono e meɗen. Merci. Merci. Amin ya Rabbi. Merci.